eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande noon eɗen janga harfeere ha. Nde ɗo kadi mbaɗen dani henne ɗo woni ha a gasi garana kadi ko ɗo fuɗɗi ha gasi ɗo ko ha e ha ni foti aɗi ardi ayi famiɗen de garanamo iyo ɗo woni hi e hi gasi garana e i ayde garana hi e hi nayi gasi garana he e he garana e garana he e he ɗo gasi garana ho e ho garana o e o garana ho e ho garana hu e hu garana u e u garana hu u e u timmi ɗum ɗo tan sa wawi ɗon kadi ko jangete e ha a gayni ɗum hande kadi ɗe windene kadi yanta e gandal ma hankadi wona kadi a ɓeydima kadi neɗɗo o ñande fof o foti ɓeydade wadde hande kadi a ɓeydima teskede a andi ɗo ko ha e ha a andi ɗo ko hi e hi a andi ɗo ko he e he a andi ɗo ko ho e ho a andi ɗo ko hu e hu ɗo masɗe kedi ko yeeso ngara bencita mbiya ɗo mbiya i ɗo mbiya ɗo mbiya o ɗo mbiya ɗo masɗe ɗe kedi ko yeeso ngara lomba masgal ngal mbiya ɗo mbiya ɗo mbiya ɗo mbiya ɗo mbiya ɗo mbiya ni jangirte gadiɗo o ko mbasa teskoɗa moƴƴi ko jangata ko adi ko masde ɗe keedo ko yeeso goto o wasa fodde goɗɗo o fooɗa ɗimmijo o masde ɗe gado arde gadiɗo o wasa fodde ɗimmo o fooɗa tataɓijo o masgal ngal lombo hakkude goto wasa fodde goɗɗo o fooɗa ni fodirti ni gasi ni way hankkadi ɗo kadi ɗiggi gasi ha wasa hewde hen nde wonno on kollama on pamminama kadi on gandi hen kadi ni masirte wadde akkoy ngal tan watte ngal jangine law gotol jawon teskade ko janginte ko tan yaawa kadi gande mo ɓeydo yawde ɗo ko ha ɗo ko ha ɗo ko ɗo ko ɗo ko ha ɗo ko ha ɗo gasi ko ayi fof ko aaw nanna hen ɗo ko i nannaɗo hi i
ɗo gasi ayi ɗo ko i tan waɗa hen ngara ɗo ɗo ko he ɗo ko he ɗo ko ayi ɗo ko ɗo ko he ɗo ko he ayi ɗo joni ko tan lomba nder hen ayi de ko tan woni ɗo ɗone ko o tan woni ɗo mbiya ho mbiya ho ɗo mbiya o ɗo mbiya o ɗo mbiya ho ɗo mbiya ho ayi ɗo ko o tan lomba nder muɗum ngara ɗo mbiya hu ɗo mbiya hu ɗo mbiya ɗo mbiya ɗo mbiya hu ɗo mbiya hu ayi ɗo ko u tan lomba nder ɗo ko ni masirte ni o ko 5 wonata ni o ko 6 a famide ni o mbaɗa ɗum 5 ni o wona 6 ɗiɗi ayi ɗo e ɗo nandi ha oɗo fooɗani oɗo fooɗa ayi ɗo e ɗo nandi ɗo fooɗani ɗo fooɗa ɗo ko ɗo ko ayi ɗo e ɗo nandi ngara ɗo e ɗo ayi ɗo ko ɗo ko ayi ɗo kadi ɗo haaɗi ngarna ɗimmijo ɗo gasi ngarna hi ayi ɗo gasi ni foti ngarna oɗo o he ayi ɗo gasi ngarna ɗiɗi ɗo timmi ngarna ɗo e ɗo mbiya he ayi ɗo gasi ngara ɗo ɗo ko ho ayi ɗo gasi ngarna o e o ono ko o ko o ayi ɗo timmi so timmi ngarna oɗo e oɗo ho ɗo gasi ngarna ɗo e ɗo hu ɗo timmi ngarna oɗo e oɗo gasi ngarna oɗo e oɗo hu ko ni foti ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi ɗon jangon ɗigga windande ekko hijjo pular windande jeetaɓire nde nanɗon windande jeetaɓire nde ko ha janga hen sa andi tan ha o mawɗo o e tokoso fo ndendi masɗe ko gotum on kollama alkule mawɗe on kollama alkule tokose wode masɗe ɗe jangoton joni so gasi masɗe ɗon payno goɗɗum an cagguɗo hen o ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma o walluma a dayama no walluma noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa ligne ya wasab o nga caggira saggere ma a saggani ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu walla an kesso jiɗɗo nadde heno bisimilla ma hande kadi ngara bindoɗa naata jangga ni foti ala to ala ga hay goto jeeya galle o ala suka ala mawɗo ala debba ko jiɗi janggo tan wiya ngara kala serɗeji ɗi aɗi belma naata jangga a yiɗa gacca jokka haaju am jokka haaju amen wassalam